بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hiwrike on, onon musiɓɓe an julɓe kala ka won ɗon e nder aduna Allah on. Mi hiwrike on hiwraango Islam, ngo ngo nanɗon ɗo, ngo mi wi on, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Mi landike si tawi gooto fof no e jam, kala ka woni ɗon e nder aduna on. Haray ko musiɗɗo mon on Abdullahi Diallo Laɓe Garambe, wonɗo e Saudi ga Madinatul Munawwara. Haray hiɗen jannga hannde kadi darsu me'en mo woowuɗen janngude ñannde woo e dimaasiije ɗen. Ko ɗum woni deftere wi'eteende nden Al Usul Al Thalatha, asluuji ɗin tati ka diina ɗi tawata ɗin ɗon. Julɗo fof julɗo hino haani ɗi janngude, o annda ɗi, o waawa ɗi, o gollira ɗi. Haray non, ɓaawo ɗen yettuɗen Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, du'aniɗen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, en weltanike hooreeɓe ɓe tawata no kippani en ɗiɗo majmu'aatiji e guruppaaji, ɗi tawata hiɗen waawi jannude e mu'un, jippinen darsuuji e mu'un. Haray non ɓe inni en ka deftere e darsuuji feƴƴuɗi ɗin, "I'lam rahimakallahu annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dinil islami bil adillati." Ɓe inni ko ɗum ɗo woni al-ula on, en fiɗi ɗum ɗon. Ɓe inni athaniyatu on ko al-amalu bihi. Ɓe inni athalitha ad-da'watu ilayhi. Ɓe inni arrabi'a as-sabru ala al-adha fihi. Jooni non ko ko ɓe maaki ɗo e nder deftere maɓɓe nden, kala ko ɓe wowli, ɓe addanay en dalil ko honto ɓe itti on dalil kon ko ɓe wowli ɗon. Hale non ɓe maaki e nder nde deftere ɗo, wa dalil, seede on, qawluhu ta'ala, ko daalol Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, maa ɗum ko ko Allah wi'i, e qawluhu ta'ala, ko ko Allah wi'i kon e nder Suratul Asri, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, wal asri, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Qala ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, "Law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafathum." Haray non darsu men on hannde ko ɗum ɗo, ngol ɗo suuratuwol. Nde ɗo simoore, ko nde ɗo woni darsu men on hannde. Haray non Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala wi'i, "Wal asri", waaw on ɗo ko ɗum woni waawol qasam. Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala wooniri alansara. "Wal asri", Allah wooniri alansara on. Woonirgol Allah alansara on ɗo, ɗum ɗo wonaa julde alansara nden woondiraa ɗo. Wonaa julde alansara nden woondiraa ɗo. Ko woondiraa ɗo ko waktu alansara on. Waktu alansara on. Ko ɗum woni wal asri. Allah daali, ɓe woondiri alansara on, waktu on. Wonaa julde nden. Mais wonaa julde alansara nden woondiraa ɗo, ko waktu e zaman fewndo ka, ay, fewndo alansara on, on ɗon waktu on. Sabu no waktu on no teddi, no jogii valeur moolanaaɗo ka ngurndan ɗo, ka tawata Allah no waɗani en ko waktu rewirɗo mo, ɓattorɗo mo, kanko Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, ko ɗum waɗi si Allah woondiri mo. Hara julde no e mum, malaykaaɓe ɓen kadi jippoto e waktu alansara on, ɓe sansondira hakkunde ñalluɓe gaa ɓen e arayɓe kadi waala jemma ɓen. Haray ɓen ɗon ɓe sansondira e on waktu ka alansara ɗo. Waktu on ko waktu tedduɗo, wonduɗo e baraaji ka rewgol Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Haray si iwi e ɗum ɗon, haray enen bani Aadama, sellantaa en ka woondiren alansara. Sellantaa en enen ka dallinoren oo ɗoo aaya Qur'aan, wi'en en woondirii alansara, maa en woondirii futuro, maa en woondirii bimbi, maa en woondirii kiikiiɗe, haray ɗum ɗon sellataa. Enen bani Aadama, si en woondiray ko Allah tun woondirten. Allah tun, en woondirtaa Nelaaɗo, en woondirtaa malaa'ikaaɓe ɓen, en woondirtaa goɗɗum goo, ko woondirten ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ko wanno Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man halafa bi ghayri Llahi faqad kafara aw ashraka." Kala on wondirɗo ko wana Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haray o waɗi shirku, ma o yeddi, ma o woni kefeero. Jon, hadis on ko fillimo ko Imam Abu Dawud wa Imam Tirmidhi. Abu Dawud wa Tirmidhi. Haray non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi e hadis, "Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Muttafaqun alayh. Oɗo kadi hadis ko fillimo ko Imam al-Bukhari e Imam Muslim, wonde manna Nelaaɗo on maaki, kala o wondirowo yo wondir Allah, ma ɗum o deƴƴa. Ma ɗum o deƴƴa. Haray non ɗum ɗo fof ko dalil ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam wawata en firande ayeji Alqur'ana ɗen, ɓe laɓɓinana en ko tawata kon hino haana jokkeede, ƴiwtiren ɓaawo. Kala e me e wondiray ɗo, yo on tigi wondir Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Wana yo, wata wondir lekkal, wata goɗɗo innu mi wondiri baaba en, wata goɗɗo innu mi wondiri waliyaaɓe, wata goɗɗo innu mi wondiri annabaaɓe, wata goɗɗo innu mi wondiri nelaaɓe ɓen, wata goɗɗo innu mi wondiri malaikaaɓe, wata goɗɗo innu wondiri waliyaaɓe. Fop wondirtaake. Ko wondirte ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tun. Jooni noon Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Innal insana lafi khusr." Kala neɗɗo, kala bani Adama ko insan. Allah ka daali ɗon, "Innal insana lafi khusr." Neɗɗo no e perdi. Ɗo alif e lam on ko lil jinsi wi'ete. Si innama alif e lam on ko lil jinsi, haray ko faandita e alif e lam on ko lil jinsi, patron ɓe, ɓen fof naati ɗon. Miskina ɓen fof naati ɗon. Lamɓe ɓen fof naati ɗon. E ɗum ɗo fof kala façon bani Adama. Miskino, patronjo, lanɗo, laamaaɗo, façon ji bani Adama an ɗin fof, hare ko ɗiɗo façon ji woodi. Imma on tigi ko miskin, ma ɗum on tigi ko patronjo, ma ɗum ko jannguɗo, ma ɗum ko mo jannga, ma ɗum ko lanɗo, ma ko laamaaɗo. Allah ko daali ko insan, kala façon nooneeji neɗɗan kon fof, haray ko ngurdam makko ɗo himo e perdi. Ngurdam makko ɗam, haray himo e nder perdi. Allah noon ittintini, Allah woodiri wonde manna neɗɗanke on himo e perdi. Kono ko e perdi honɗum? Perdugol moƴƴereeji aranayɗi mo yeeso ɗin. Kala jokkuɗo goɗɗum ngo, tawata wana ko ari yeeso ɗo kon, haray on tigi wona e perduɗo moƴƴereeji ɗi tawata ɗin ɗon sinno o heɓino ɗi ko ɗin ɗon ɓuranaynomo moƴƴande. La fi khusrin, neɗɗo no e perdi. Allah woniri humpiti en inni wonde manna hiɗen e perdi en fuu. Illa alladhina amanu, si wana ɓen gomɗinɓe. Haray dalil karama ko ɓen kama keno en ɓenni al ula ara nun ɗum al ilmu ko gandal. Haray dalil on ko o naati ko illa alladhina amanu, si wana ɓen gomɗinɓe. Jooni noon gomɗingol ngol no hatonjini ya janngu fii Allah, jannga fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jannga diina maa kan. Si waawa ɗum gomɗinde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray no woodi woɓɓe go'o wi'ooɓe no gomɗini Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ɓe inna ko ɓe julɓe e piide misal. Hara ɓe juulata. Ɓe annda kadi no juulirte goy. Hay si ɓe inni ɓe juulay, ɓe annda fayda no juulirte. No woodi woɓɓe goo ɓe annda Allah, ɓe annda Nelaaɗo. Haray sifa ɓen ɗon, si ɓe inni ɓe anndi Allah ma ɓe rewde Allah, haray koye perdi molnaɗo. Jooni noon, goɗɗo ka gomɗingol makko himo hatonjini e janngugol. O annda diina makko kan, si o gollitira noon. Ko ɗum woni amanu. Kono ko honno woni firo amanu gomɗinɓe? Ko goongingol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko Allah daali kon fuu. Goongina Allah. Al iman, ko ɗum woni goongingol an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi. Ko woni goongingol, ko goongingol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Amanu ko goongingol. Si Allah daali beere no harmi, zina no harmi, fenugol no harmi, ɗum ɗo ko Allah daali. Hara an neɗɗo on a goonginay Allah ko harmini kon, jaɓa ɗum ka ɓernde ma, gollitira ɗum ka ɓernde ma. Puisque Allah harmini ɗum ɗo, gollitira ay, ɗum ɗon ko accugol ngol, jaɓa fop Allah ko harmini kon, ko kanko harmini, acca kadi. Acca yargol beere, acca waɗugol jeeno, acca kala ko Allah harmini kon e fenaande, e waddidirgol, e ronkugol jokkugol enɗan, e ronkugol teddingol mawɓe mum, e ronkugol jonnitugol ɓeyngu mum haqqeeji mum e ɓiɓɓe mum. Haray non, amanu on ko goongingol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, goonginganal timmugol, harmina ko o harmini kon fop, waɗa ko o yamiri kon fuu, kala ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamiri, goongina Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. No woodi sonnaaɓe goo, si ɓe wonnaama fii jilbaab, ɓe jaɓata. No woodi woɓɓe goo, sa inni ɓe fenaande no harmi, ɓe jaɓata. No woodi woɓɓe goo, sa inni ɓe jeeno no harmi, ɓe innete an, ɓe accete ɗon taw. Hay ɓe ndaartaama. Ɓe innete kamɓe, ko ɗum ɗo waalani ɓe ka ɓernde maɓɓe. Ko ɗum ɗo fotani ɓe, welani ɓe. Ɓe naatiray no ɓe faalira, ɓe yaltiray no ɓe faalira. No woodi julɓe buy, sa wi'ii ɓe, Allah no harmini yaltirgol nii sonnaajo, o ɓorto, o ɓoro, o yalta, maa ɗum o waɗa fotooji, o yaltina hoore makko, ɓe accete ka wonɗaa ɗon. Haray ɓee ɗoo ɓe goonginaali taw. Goongingol Allah ngol, gomɗingol Allah ngol ka ɓernde mum, ko goongingol ko Allah yamiri kon fow waɗa. Kala ko Allah harmini kon, acca fop. Waɗa ko Allah yamiri kon fuu, hara ko waɗirɗaa ɗum ko sabu ɗoftagol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Moƴƴereeji gonɗaa waɗde ko Allah yamiri kon fow, juulugol e hoorugol e zakkugol e ittugol sadaka, okka miskinaaɓe, wallitoo tampuɓe, ɗum ɗon ko wonɗaa e waɗirde ɗum ɗon ko sabu ɗoftagol aayeeje Alqur'aana ɗe Allah daali ɗen. Ɗum ɗon woni feccere goongingol ngol. Feccere ɗimmere nden ko accugol ko Allah harmini kon fop. Ɗum ɗo non no satti. Fii honɗum? Mo kala e me'en ko ndaarata, ko ko waawi kon, ko waawataa kon naynude ɗum ɗon, alaa e ɓattaade. No woodi woɓɓe goo wonɓe e yeeyude, hara ɓe heɓay mbuuɗi. Si ɓe fenii wootere, ɓe heɓay 20 millions, maa 30 millions, maa 100 millions, maa 200 millions. Sa inni ɓe fenaande no harmi, si ɓe hersiima haa, ɓe innay men tuuboyay. Si ɓe hersiima, ɓe innay men tuuboyay. Sanaa ɗum ɓe innete ɗum ɗo gasataa, ɓe waawataa ronkude fenude. Awa haray oo ɗoo o goonginaali taw. Si tawii a harminaali ko Allah harmini kon, accuɗaa few, a waɗaali ko Allah yamiri kon, Allah ko yamiri yo golle kon, a alaa e waɗde ɗum ɗon, haray yaa anndu an a goonginaali taw few. Haray yaa anndu honɗum? An a goonginaali. Jooni non, Allah daali, "Illa alladhina amanu." Ko ɗo woni dalil fii janngugol, faama fii Allah, ko honɗum Allah harmini, faama ko honɗum Allah yamiri, faama fii ɗum ɗon fuu, ko ɗum ɗon woni fii ganndal ngal. "Wa amilu salihati." Ɓe wolani en ɗimmun ɗum, "Athaniyatu al amalu bihi, wa amilu salihati," gollitirgol, gollugol ko moƴƴi. Gollitiraa ko jannguɗaa kon e ganndal. Sa janngi ganndal, ganndal ngal wolante ko honɗum e honɗum moƴƴi. Jooni non ngal ganndal ko wonɗaa e janngude, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo moƴƴi, gollitirgol ɗin piiji moƴƴuɗi ɗon, ko ɗum ɗo woni gollitirgol ganndal ngal. Kala piihun moƴƴukon kon annduɗaa, gollaa kon. Kala ko jannganɗaa, gollaa. Kala ko ɗin ɗon piiji fof, kala ko tawata hiɗa anndi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamirii ka ganndal, gollaa ɗum ɗon fof. Ɗin golleeji ɗon, wa amilu salihati, ɗi golli golleeji moƴƴuɗi. Haray non en fof hiɗen yamiraa gollugol ko moƴƴi. Haray e nder nde toɓɓere ɗo buy no yalti. Julɓe buy kadi no yalti e ngal dambugal ɗo. Ka amanuɗaa e yaltini buy. Julɓe buy no wi'i ko julɓe, kono ɓe harminaa ko Allah harmini kon. Ɓe ɗuytike ka amanu. Ɓe alaa e waɗde ko Allah yamiri kon. Ɓe ɗuytike ka amanu. Wa amilu salihati ɗo kadi ɓe golli ko moƴƴi. Julɓe buy kadi no yalti ɗo. Julɓe buy golleeji maɓɓe ɗin na moƴƴuɗi. Miɗo lanndo ɗo lanndal gootal. No woodi julɓe waɗooɓe katabayaagal ka? Hara ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Gila bimbi haa kiikiiɗe ko katabayaagal ɓe mari. Willagol korte, piyugol ceede, raɗagol ko nanndata e sifa ɗum ɗon, innugol arsike yimɓe ɓen, innugol korte e kaari, e kortugol yimɓe ɓen, e wara yimɓe ɓen, hara ko ɗum ɗon. Ɓen ɗon hiɓe yalti wa amilu salihati, ɓe jeyaaka e amilu salihati fes. Ɓe jeyaaka ton. En anndi ɓen ɗon kadi Allah yaltiniri ɓe ɗon, puisque golleeji maɓɓe ɗin na moƴƴuɗi. No woodi woɓɓe goo ɓe annduɗen ɓe en fow, hiɓe wa'i wa Firawna. E o zaman men ɗo, hiɓe wa'i wa Firawna. Kala ka ɓe hewti ko lorra. Kala ka ɓe hewti ko sonja. Kala ka ɓe hewti ko warugol. Kala ka ɓe hewti ko gere. Kala ka ɓe hewti ko fitina. Kala ka ɓe hewti ko sonja. Kala ka ɓe hewti ɗon bonay. Tawa non hiɓe nodditiɗi ko julɓe. Si goɗɗo no jogii kataba shirku, kataba ko fota tawa kataba ko gollidayɗo kanko e jinnaaji ɗin e seytanuuji ɗin, oo ɗoo haray naa e amilu salihati o jeyaa few, o yalti. Innataake kadi goɗɗo ko e amilu salihati jeyaa, hara yeeyugol makko ngol e fenay ton, penaale moɗanaaɗe, maa ɗum o wujjay. Golle makko ɗen ko wujjugol, wano julɓe goo hara ɓe wujjay. Julɓe goo hara ɓe wujjay. Maa ɗum julɓe goo hara ɓe waɗay jeeno, ɓe njaatoto. Maa rewɓe goo hara ko ɓe, hiɓe inniti ko ɓe julɓe, kono ɓe waɗay ko harmi, ɓe yahay ka worɓe jananɓe. Ɓen ɗon amilu salihati on ɓe yalti few. Kaka amilu salihati ɓe jeyaaka ton. Ko ɗum waɗi ɓen ɗon fof koye groupe perduɓe ɓen ɗon. Si wonaa hara on tigi o tuubu, o rutti ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Iwen ɗon are honto, wa amilu salihati, sey ɗum, wa tawasaw bil haqq. Ɓe yamondiri goonga. Ɗo kadi julɓe buy no yalti ɗon. Ko wanno noddugol faade goonga on no waɗɗii. Hannde ko jiwɓe njelo, jommbaaɓe, jooɗodoto hakkunde maɓɓe kamɓe jommbaaɓe ɓen. Ɓe feññina mo kala e maɓɓe feññina gunndooji moodi mun ɗin. Ko njelo. Hay e gooto haɗataa. Ko njelo jommbuɓe, sukaaɓe jommbuɓe, jooɗodoto hara ko jommbuɓe. Mo kala e maɓɓe wirta ɓeyngu mum, walla gunndooji ɓeyngu mum ɗin. Hay e gooto e maɓɓe kamɓe jooɗiiɓe ɗon ɓe wowlataa inna accee. Goɗɗo wirtataa ɓeyngu mum. Goɗɗo wowlataa gunndoo ɓeyngu mum. Ɓee ɗoo ɓe fop maɓɓe hiɓe yalti wa tawasaw bil haqqi ɗoo, ɓe wowlindiranaali goonga. Sinno sonnaaɓe jooɗinooɓe ɓen no wirtinirde fii moodiɓɓe maɓɓe, sinno ɓe wowlindiraniino goonga, sonnaajo goo wi'ay no accee kisan. Ɗum ɗon no harmi. Allah no harminani sonnaajo ka o wirta moodi makko. Ɓe yi'i guruppaaji bus yaltay. Ka Allah daali ɗon, "Innal insana la fi khusr." Buy koye perdi, si wonaa amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi, buy ko ɗo saamata. Ɗen anndi ko wiyetee saamugol kon ka, buy ko ɗo woni e saamude. Wa tawasaw bil haqqi on kadi, yeeyooɓe ɓen ka maakitiiji, ka marcheeji. Buy yi'ay goɗɗo no waɗa tic-tac, no fena, no lomboo, no naɓa, no artira. Buy yi'ay goɗɗo no waɗa sifa ɗin ɗon piiji. Ɓe acca ɗon, ɓe wowlataa few. On accuɗo ɗon, o wowlanaali oya, o yalti ka wa tawasaw bil haqqi ɗo. Sinno o yamirno musiɗɗo makko mo o woni e yeydude on goonga, o inna mo accu. Ɗum ɗo waɗataake. Hanno o woniino yamiroowo ko moƴƴi kon. Ko njelo, hara ko fonctionnaire ɓe, hara ko laamiiɓe e nokkiili ɗuuɗuɗi e gouvernement ji e nder aduna o fof. Goɗɗo goo e nder gouvernement on détourna jawle bus, ma o wona détourneur jo, o détourna milliard ji. Ɓen ɓe woni e gollidude, hay e gooto wi'ataa mo, "Accu ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo moƴƴa. O détournement ɗo moƴƴa." Oo ɗo kadi, oo ɗo groupe uji, ngil groupe uji détournement uji ɗo, hara gooto e maɓɓe innataa yo oya accu. Wa tawasaw bil haqqi, ko ɗo ɓe yalti, ɓe yamondiraali goonga. En noddanay goonga on, Yamodiriren ko moƴƴi hakkunde men, haɗindiren ko boni. Kala mo yi'uɗaa no waɗde ko boni, haɗaa mo. Tentinen ɗon sonnaaɓe ɓen. Haɗaa ɓe yo sonnaajo tiiro foto mum, maa yo gorko lunno ɓeyngu mum, o tiiro foto walla o jippina Facebook. Maa o jippina e nokkeeli ka tata fof yi'ay. Ɗiɗo piiji no harmi. Ɗiɗo piiji no harmi, julɗo waɗataa ɗum. Kono ko honto problème o woni? Julɓe buy hannde ko woni e ndaarude ko teleeji tun, heeferaaɓe, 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 heeferaaɓe. Ɓe ƴetta jikkuuji heeferaaɓe ɓen. Ɓe waɗa ɗin ɗon, ɓe pratika ɗin ɗon. Si ɓe pratiki ɗin ɗon, ɗin jikkuuji heeferaaɓe ɓen, ɓe sikka ɓe gañike, ɓe weltike. Ɓe weltike. Min, o sonnaajo wiya, "Miɗo laba, miɗo mari ŋari, mi publie ɗo photo an ko 200 personnes addi welti." Oo ɗoo sonnaajo taw o anndaali diina makko kan. Si o annduno diina makko kan, o waɗataano ɗum ɗoo. Jooni non haray sonnaajo ko yo suuɗu hoore makko. Wanaa ya waɗu photo maa ka tawata gorko janano yi'ete. Wanaa ya waɗu photo maa ka gorko janano yi'ata few. Ko ya surru hoore maa, si ɗa mari moodi, holla moodi maa ŋari maa kin. Sa mara moodi, muññoɗaa. Wa tawasaw bil haqqi, ɗoo kadi ko ɗoo groupe buy yalti e julɓe ɓen, yalti e diina kan, tawi ɓe yamondirirtaa ko moƴƴi. Ko njelo mari ɓiɓɓe wonɓe e yaltude waɗoya ko boni, arta ka galle, kono hara ɓe yamirtaa ɓe, ɓe haɗataa ɓe, ɓe deƴƴi ɗon no fanki buɗe. Ko njelo e baabiraaɓe e neeniraaɓe woni haɗataa ɓiɓɓe mum ɓen. Ɓiɗɗo on o jaɓay ma o jaɓataa tertol. Ɗum ɗon waɗɗaaki ma. Ko waɗɗi ma ko wowlugol. Wowlangol ɓiɗɗo ma on ko harmi kon. Innama ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo moƴƴa. Ko ɗum ɗo waɗɗi ma an julɗo on. Ko ɗum woni wa tawasaw bil haqq. Wa tawasaw bil haqqi ɗo, ɓe yamondiri goonga. Ko ɗiɗi wowluɗen ɗo ɗi fof yiɗi naati. Si tawi goɗɗo ɓe o wondi ɓen, ɓe woni e gollidude ɓen, ɓe o jooɗodata o yewtida ɓen, ɓe o woni e gollidude ɓen, so nani hiɓe waɗa ko boni, so nani hiɓe fena, so nani hiɓe yahude détournoygol, so nani hiɓe yahude debbo janano, o haɗataa ɓe, haray o jeyaa e ka e wa tawasaw bil haqq. Haray o yalti ɗon, o jeyaama e perduɓe ɓen. O ukkike ka batowal perduɓe, ka caangol, o yoolike kan kadi e perduɓe ɓen. En fof ko e yamir ko moƴƴi haɗen ko boni. Jooni non mo kala e me'en no woodi ittiri haa ka o waawata haɗude. Ittiri haa ka waawata haɗude ɗon ko ittiri ganndal maa ngal. Haa ka waawata haɗude ɗon ko ittiri ganndal maa ngal. Wano jeeno, wano beere, wano sigareeti, wano jina, fof no anndi no harmi. A jannguɗaa a jannga, so a yi'ii goɗɗo no fokkitade debbo janano ko yo haɗu mo. Wallahi no woodi buy fokkitayɓe amoygol, ma fokkitayɓe e rewɓe jaatoyte, sinno ɓe haɗano ɓe yiltotono fes. Kono ɓe jooɗe ɗon ɓe ayne, baaba on ayna ɓe ɗon, neene on ayna ɓe ɗon, foppo ayna ɓe ɗon, haa ɓe yaha ɓe waɗe ko boni kon ɓe arta. Ɗum ɗo no harmi ka Lislaam. Lislaam on Allah no waɗɗinani en yamondirirgol ko moƴƴi. So a yi'i goɗɗo no waɗa tun ko boni, direct, Allah no yamir ma ya haɗu mo waɗugol kon ko boni ɗon. Buy amoyayɓe, buy yarayɓe beere, buy waɗayɓe, buy fiimayɓe sigaret, buy waɗayɓe boneeji, sinno ɓe haɗeteno, wonduɓe maɓɓe ɓen haɗayno ɓe, wallahi buy accayno waɗugol ɗin piiji harmuɗi ɗon. Haray non, ko ɗum woni wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabri, ɓe yamondiri kadi muñal. Haray ko ɗum ɗo woni as-sabru ala al-adha, muññagol. Ko ɗum ɗo woni sakkitorde darsu men on, ɓay no gasara darsu on juuti, ɓay woɓɓe ɓen innay darsu on na yo juutu haa fii yimɓe ɓen, woɓɓe ɓen mara tan. Karamokoojo on hay si no mari tan, woɓɓe ɓen mara tan. Sakkitor ɗum ɗum e nder darsu men on hannde, wa tawasaw bis sabri. Enen fof no waɗɗi e yamondirirgol muññagol. Si a tawi min miɗo faatora, si ko mawɗo an, si ko ɓiɗɗo an, si ko mo mi ɓadodiri, ko ya toro lan yo mi muñño. Si mi tawi an kadi hiɗa faatora, ko mi toro ma ya muñño. Wa tawasaw bis sabri, ɓe yamondiri muñal. Si goɗɗo Allah dandu jawdi makko ndin perdude, ma o heɓude perdi ka jawdi makko, ma ndi ɗuytora, ma otowal makko boni, ma ngal waɗi accident, ko ya toro mo yo muñño, yo muññoro sabu Allah, yo Allah lottinan mo. Kono no woodi yimɓe buy, Wonaa muññagol ɓe innata. Ɓe inna ko alliɓe otowal ngal. Kaari bonni magasin makko on. Kaari perdini jawdi ndi o jonnanoo ndi. Ɓe yana e hoore o neɗɗo. Ɗo yo ɓe muññin mo. Ɓe yana e hoore makko, ɓe inna o perdini otowal ngal. O liɓi otowal ngal. Ko kanko liɓi otowal ngal, ko kanko perdini jawdi ndin, kanko perdini kaari e kaari, kanko waɗi ɗum ɗo. Ɓe jokka ɗum ɗon. Ɗo yo ɓe innu mo yo muñño, ko yo ɓe ɓeydu mo sunaare. Haray kala annde e sunaare ko julɗo heɓi, haray ko yo en yamindir muññagol en fuu. Ko ɗum woni wa tawasaw bis sabri. Ɗo kadi julɓe ɗuuɗuɓe no yani ɗo, ɓen ɗon kadi ɓe yaari ka illa, Allah ko daali, "Wal asri innal insana lafi khusr." Neɗɗo on no e perdi ka. Si ɓe kon Allah daali ha Allah wi'i, "Wa tawasaw bis sabri" ka, no woodi julɓe buy ɓe yamondirirta muñal. Wonaa muñal, ko contraire ɗum ɗon ɓe yamondirta. Honɗum ɓe innata? Kono wi'irɗen noon, si tawi goɗɗo jawdi makko perdi, ɓe inna kanko perdini ndi. Kaari perdini jawdi mum ndi, kaari waɗi ni. Kaari yawnoɗaa kono marsaali, kaari liɓi otowal ngal. Ɗum ɗo no heewi telen e peyji bus, telen men enen julɓe men. Innen Allah hoddiri yo ndi jawdi perdu. Muñño, muññoroɗaa sabu Allah. Inchallahu taala yo Allah lontinane. Haray ko ɗum ɗo diina kay yamiri en, yo en yamindirir muññagol kala ka tawɗaa musiɗɗo ma julɗo no sunii, woni goɗɗo jombu. Allah hoddiraani yo wondu e ɓeyngu makko, ɓe seedi. Toro mo muññagol, toranoɗaa mo yo Allah lontinan mo. Si ko sonnaajo kadi o jomba, o waawaani wondude e moodi makko, ɓe seedi, torano mo Allah, yo Allah lontinan mo, toroɗaa mo kadi muññagol. Wonaa yo aɗa inna, a yi an, an o jiidiraawo, an a yi'ay ko faalɗaa ko. Na a seedi o ɗo gorko, a huɗaama. Wonaa ɗum ɗo wiyata. Wonaa ɗum ɗo woni konngol julɗo on. Ko Allah daalani en, ko Allah wi'i en, "Wa tawasaw bis sabri", yamir sonnaajo on muññagol. O waawaani wondude e moodi makko, ɗum ɗon ko yamir mo yo muñño, yo jogo hoore makko, toranoɗaa mo Allah, yo Allah lontinan mo ko ɓuri moƴƴude moodi makko. Si ko gorko kadi jombi, o seedi e ɓeyngu makko, wata yennu mo. An a perdi, an ana ji, ɓay tun a seedi o ɗo jiwo, o ɗo sonnaajo ma, o ɗo sonnaajo a perdi, o ɗo sonnaajo ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Wonaa ɗum ɗo ko kala wawɓe nii ɓen, ko e khasiru on ɓe jeyaa. Innal insana lafi khusr. Ɓee ɗo ko e perdiiji ɗin woni. Perdiiji aduna ɗin ɗi tawata kala mo ɓe yewtidi, si tawii himo jogii sunaare, ɓe muññintaa mo sunaare makko nden. Ko ɓe ɓeydan mo, ko ɓe innu ko an waɗi, ko ɓay ko an waɗi, ko ɓay ko an ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Kala sunaare nde tawruɗaa julɗo, toro mo muññagol, toranoɗaa mo Allah, yo Allah lontinan mo ko ɓuri moƴƴude. Ko ɗum woni wa tawasaw bis sabri. E piide misal, sifa ɗaɓɓayɓe laamu, kame en, e piide misal, to waɗen gokkun ni. Woɓɓe innay ko an woni waɗal ɗum ɗo, ko ɗum haɗi laamoɗaa, ko ɗum. Si on tigi o wakkilike, fii yo o laamu. Kono tawi o heɓaali no o laamoro, o waɗi ko waawi kon fuu. Si o heɓaali laamu ma o heɓii laamu, o follaama, wata ar inna mo ko an waɗi, ko ɓay a waɗi ɗum ɗo, ko ɓay a waɗi ɗum ɗo. Toro mo yo muñño. Toranoɗaa mo Allah, yo Allah okku mo ko woni ɗaɓɓude kon. Ma ɗum yo Allah lontinan mo ko ɓuri e moƴƴude e ko wonno e mu'un kon. Kono wata ar tawa goɗɗo no itta, hara ko ministrejo, ma ko préfetjo, ma ko gouverneurjo, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Hara noon ko wonɗen e wolde ɗo ko julɗo moƴƴuɗo. Na dey goɗɗo laamiiɗo hara hino lorri yimɓe ɓen. O iwa hara ko sifa si Fir'awna iwi. Eɗen anndi Fir'awna ka. O iwa e laamu hara ko sifa laamu Fir'awna. Na sifa ɗum no wonde wolde few. Ma ɗum, na sifa ɗum no wonde wolde. Ko julɗo mo tawata no kelɗi, no kelɗi, no gollude, no yiɗi yimɓe mum, no gollitirde diina mum, no gollitirde nunɗal, no moƴƴi ka laamu, no moƴƴi, no moƴƴinde. Sifa on ɗon, ko sifa on ɗon menen wi'ude yo muññintine. Wonaa de wonɓe e laamu mum ɓen sifa Fir'awna. Groupe Fir'awna hara ko bonnugol tun e lancugol e trahisugol. On non si o iwi ko wiyetee ko alhamdulillah. Gooto fof gooto ko innata ko alhamdulillah. Kono si neɗɗo woni moƴƴinoowo e laamu makko ngu o laami ngun, si o ittaama, ma ɗum o heɓi goɗɗum ngo, ko ya muññintin mo. Julɗo on ko yo muññintin mo. Si tawi goɗɗo perdi jawdi mu'um e kala, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiri sabirin." Allah inni jarriborto en ɗuytegol jawdi, ɗuyteregol jawdi, ɗuyteregol ɓiɓɓe. So tawi ɓiɗɗo goɗɗo maayi, ta arinnama ko an wari mo boy, ko ɓay a naɓani mo ka laptaani, ko ɓay a waɗali ɗum ɗo, felamo haa o ninsa ko honɗum Allah taganno mo. Ar muññinamo, toranoɗa mo Allah, yo Allah lontinan mo ko ɓuri moƴƴude. Awa, wa tawasaw bis sabri on, ko kala e yimɓe ɓen wonɓe e felude yimɓe ɓen e piiji ɗin, ɓe fela ɓe kamɓe tun. Ɓe ronka e mondirde ko moƴƴi. Hay goɗɗo si ɓiɗɗo makko maayi taw ko ɓeynu ko kanko wari mo. Haray ɓee ɗo koye hasiru on ɓe woni. Perduɓe ɓen. Non non haray darsu men on ko ɗo o hatti. Haray miɗo raɓɓinɗina tun darsu on. Fii yo arɓe sakkitorum ɓen faamu. Allah daali, Allah wi'i, "Wal asri, innal insana lafi khusr." Allah wondiri sa'i alansara, na waktu de julde alansara nde. Ko wal asri, ko waktu, o sa'i alansara on. Allah wondiri mo wondema kala neɗɗo ko e perdi. Kala neɗɗo no e perdi, illa alladhina amanu, si wona ɓe gomɗinɓe. Gomɗingol ngol ko ya gongin Allah, ko yamiri kon. Si tawi Allah no yamiri, yo juule, ala e juulde, ko e perduɓe ɓen jeyaɗa. Allah no yamiri, yo zakka itte, a ala ittude zakka, ko e perduɓe ɓen jeyaɗa. Allah no yamiri yo hoore, a ala e hoorde, ko e perduɓe ɓen jeyaɗa. Kala ko Allah yamiri, tawa ala e wadde, ko e perduɓe ɓen jeyaɗa. E kala kadi ko Allah harmini, ko ya accu, ko ɗum hara e jeyama e amanu. Si tawi piiji ɗi Allah harmini ɗin, a ala ɗi accude, haray ko e perduɓe ɓen kadi jeyaɗa. Wonɗo e wadde jeeno, julɗo, haray mo wadde jeeno, ko e perduɓe ɓen o jeya. Julɗo fenowo, ko e perduɓe ɓen o jeya. Julɗo mo tawata o waɗay riba, o waɗay gireji, ko e perduɓe ɓen, haa o hewta ka laawol, o jogo amanu on tigi. Gongingol ko Allah yamiri kon fuu, o waɗa ko Allah harmini kon, o acca. Si wi ɗum, "Wa amilu salihati", gollugol golleji moƴƴi. Julɓe goo no woodi golleji maɓɓe ɗi moƴƴa fes. Ko karam, ko batini, ko dabare. Ɓen ɗon ɓe yalti kadi, ɓen ɗon ka, "Wal asri na lafi khusri", koye perdi, ɓen ɗon ɓe woni. Par ce que golleji maɓɓe ɗin ɓe sansali maɓɓe moƴƴude. "Wa tawasaw bil haqq", yimɓe si ɓe wowlindiranta goonga, ɓe yamondiranta goonga hakkunde maɓɓe, ɓe noddindira e goonga e nunɗal, koye hasiru on ɓe jeya. Si yimɓe kadi ɓe yamondirta muñal, muññindira, muññaɗa, muññintira musidɗo ma o, hari koye perdi on jeya ɗon. An mo muññintinani, si tawi heɓuɗo probléme on kadi o muññaki, a muññintinani, on fop koye hasiru on jeya ɗon. Gundo, ɗi gundoji ɗo, ko ɗi ɗo woni nder ngol suratuwol, ha karamakoɓe buy make, sinno Allah ko ngol ɗo suratuwol tun jippinno ngol yonayno. Aray noon, ɗo tori Allah Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah yafano en bakkatuji men ɗin, o wurna en hoore ko yiɗi o wela, o wurna en hoore ko yiɗi o wela, o ƴettita yaram o wela en naata en aljanna. Yo Allah dandu en probléme ji wonɗi e jinnude aduna on, o moƴƴinana en diinaji men ɗin, o yafano en fatiɓe julɓe, kala fatiɗo julɗo, o moƴƴinana en gurdam men ɗan, o newnana en gollugol ko moƴƴi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray toujours faala ɓendade numéro an téléphone ɓen. Numéro an téléphone on no ka laawol kisal ga, mo ndaari vidéo ji an ɗi mi jippini ɗin, arani ɗum fof numéro ji téléphone an no toon. So windi toon, Oustaz Abdoulaye Madina. Vidéo ji ɗi mi jippini laawol kisal ɗin fof aray. O ndaara arani ɗin, hara numéro ji an téléphone no toon. On tigi no wawi addande message fii wata o noddan hara miɗo occupé. Hara mi jaarama fota. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.